puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri boɗal yurmede fera feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo ñande amde jeeɗiɗi yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 ɓatake gandal eɗen eeri Afrique eɗen eeri sukaɓe Afrique eɗen ewni fulɓe Afrique tinnoɗen gonen yiɗɓe gandal wittoɓe gandal ko ngal wawi wonde pop ngam teskade en e yurnade en eɗen ngakka yidde gandal ha tentingal gandal ciggal ngal ha ngal wawi gollorede sabu so tawi a woni wittiyanke aɗa yurnito gueɗe kewɗe ma tesko haytane ɗeɗo dinguire ɗe gonɗen e kalde lefol adda hen taw lefol ngol rondi ko gandal witto ko ɓulna sigga e ɗemɗe ɗen janggueteɗe duuɗe towɗe watte e ɗemgal men yimɓe keɗo aɓe donka aɓe koro ngam wawde addude hen jiyanɗe mabɓe walla wawde hettade beele ɓe paama nde tawno ko gandal ngal ne ngakki gandal noon so tawi ala wonɗo yettaki walla ala ma jomum horo wawde heɗade lefol kaalowol ko faati e banggue gandal bittangal beele wona codol ngam heftade yoga e ɓen ɓe parnotoɗen ɗemɗe mumen cikkuɗen wonko en ngala taw wonko joguiɗen ɓe ngala kamɓe koɓe jogui ko homti jiiɗe men cikkuɗen mataw ko Allah tan rokkiɓe kono ala nde tawno Allah wi ko jangue Allah wi ko jangue Allah wi ko jangue bitte ko janguɗon ko kadi naftoro ɗe woto jangue tan kaɗon ɗon ko janguɗon ko ɗon kon naftorade ɓe naftoriɓe mbiyon Allah de rokkiɓe nde tawno Allah nde tagui ɓi adama o wi ko honni ɓi adama hakkude jeeri e waalo o teddini ɗum aɗa huufi ngaluma aɗa huufi gandal ma aɗa huufi haqqille ma aɗa huufi ɓernde ma ndeke pop nana yeeso ma Allah subhanahu wa taala woni hakkude moon ko hoddiroji mayde arat a wawa falade ñaw arat so ari cafroɗa ganda iwi koto Allah kala ko heftima basal e gueɗe baaɗe noon ko wayno accident ji ganda ko hoddiro Allah ko heddi ko noon ɗaɓɓu ha koroɗa a ɗaɓɓat ha koroɗa jogoɗa décision hay goto woto itte hen mi ɗaɓɓa gandal mboɗo andi ngolɗo lawol ngol iwi tan ko ɗo faade ɗo ko ɗo henna mamam rewi ko ɗo babam rewi minne kadi ko ɗo tan nde wanmi eɗen ɗiggini ngol kono en donki hutorade ngol hangol artay men ngel wonan en nafoore so tawi ngollo lawol tan ko ɗo mamma rewi ɗo bamma rewi ɗo ndewɗa ɗo ɓiye rewata kono kadi enen pop sen ndewi ɗo henna so tawi en korima en jiiɗi ñamde en jiiɗi yarde en jiiɗi safrade en jiiɗi dañde en jiiɗi yodde en jiiɗi yentade en ɗaccat lawol ngol jehen ɗaɓɓoyen laabi janani ndeke pewnen lawol men tan pewnen gandal men ngal so tawi en janggat gandal men sen gayni ɗaɓɓoyen gande janane ɗaɓɓoyen mecce ɗane ɗaɓɓoyen haaju janane ɗaɓɓoyen goɗɗum pewnen komen ko
pewnirten komen ko noon ko yurnitade koye men gonene wittu laamgo cer tawno Allah ne rokki en kala ha tenti neɗɗo so woni laddiyanke omo foti wonde neɗɗo kawniɗo kala leddiyanke en foti wonde neɗɗo kawniɗo kala jawdiyanke en foti wonde neɗɗo kawniɗo kala maayo yanke en foti wonde neɗɗo kawniɗo ma kon ɗo yeru e général costo ko mutowo e maaje ko mutowo e maaje ko nde muti e maaje aduna kala maayo ngo sakkiti mudde koye gabo nde o yalti yo woppi mudde teni ko yi ko haalta ha aduna firto balɗe seeɗa feyno maayi kono ji deftuɗe windi hande ko mareji mawɗi kutorto tawno boofoɗe gonɗe e nder maaje ɗe wonko woni toon ala dow jeeri Allah wonko taginana e maaje hande o en jiyi hande enen koye men ɓen sukaɓe woɗeɓe heblaɓe duuɓi nogas capantati ɓorne comci ɓaleji mbanne pompe caggal ene muta e maaje ne jaaha ene gaftoyo ne garane cafruma an biyoɓe to koɓe hefreɓe soɓɓe o aɗa jooɗi aɗa yeedi aɗa ñallini e ɓuɓri jamma ñalawma aɗa joofoɓe peɗeli kamɓe aɓe gone e maaje aɓe gone e nguli aɓe gone banggue ɓe bitta ɓe daña kene safruma ɓe cafruma ɗum noon o woni tinde hoore mum tinde diine mum tinde leñol mum tinde continent mum tinde gendi mum tinde Afrique mum ko janngude e wittude so tawi en jettaki ɗon ma kaaddi ma aduna gas koɗo tan tartoto ɗen pirroto ɗen eɗen eeri Afrique naaɓe eɗen eeri fulɓe Afrique naaɓe tinnoɗen kirjinen ɓesguji men e gandal ganden ko gandal reeni kala hande Chine hormiraka haydara so wona gandal hande Chine hormiraka haydara so wona gandal Chine hande so tawi tan feeñño toon hande ko pétrole walla gaz tawat occidental firtiɓe tawat occident firtiɓe tawat hande occident en firtiɓe haɓe laaɓi ɓe natta laatade no yoga hande leyɗele Afrique nattiri laatade ngaluji men gasi kotki moƴƴani ngaluji gasi heege nana dooki ngaluji gasi gandal woodani ngaluji gasi ɓesguji nana ñuuña less holko ɓe jogori naftoyde ɗo e duuɓi garoji haydara ɗum noon musidɓe tedduɓe Chine hormora ko gandal Turki hande Turki sen jii hande Recep Tayyip Erdogan hoorejo le Turki ala ko huuli haalde e gongaji o joofo Occident o joofo Amérique o haala ko wela golf o ɗaccani holko saabi aɓe mari gandal e fannuji kala noon aɓe jaari to banggue gandal ndema kala koɓe paggoyi ko faggoyte mabɓe ko ɓuuri hewde aɓe jaari to banggue ƴeŋŋinde ndelam kuɓɓami nder leyɗele kala ko fagga e mabɓe ko kala koɓe paggoyi ko fagga ko ɓuuri hewde aɓe jaari to banggue safaruji luggi ɓurɗi mawnude kala koɓe paggoyi ko fagga e mabɓe ko ɓuuri hewde aɓe jaari to banggue fewnude ɓornanteri ha filto kala koɓe paggoyi ko fagga e mabɓe ko ɓuuri hewde werlaji haala mum haalaka hande ɓe batti ɗakkude hay cetta e laaɗe diwoje beele kadi wona commercial hakkude mabɓe leyɗele goɗɗe ko wayno Russie Chine e goɗɗe e Iran joni noon musidɓe tedduɓe ko gandal wona haydara ɓe janggu tan tene duuɗi mabɓe kewɗe ko Qur'anil Karim saabu laamɗo leydi mabɓe wawa laamade leydi ndi so wona hafiz Qur'an a wawa wonde gardiɗo suudu sarɗeji leydi ndi ko wayno assemblée nationale tawa wona hafiz Qur'an a wawa wonde ñawowo juge gandaɗo e cuuɗi ñawoje tawa wona hafiz Qur'an gandu deftere Allah subahanahu wa taala ɗum noon musidɓe tedduɓe mbete enen en jooɗo tan cabboɗen mayde tawa eɗen ndesa eɗen jibina en keɓaki mbete piɓɗen tan ko wonde maccuɓe halfaɓe muñiren noon heege e nguli taw Allah ne rokki en gurdam timmuɗam nguuren Allah mo tagui kala teddini ɗum honɗi hakkude jeere waalo mo rokki ɗum gurdam timmuɗam ko heddi ko noon aɗa wawi moƴƴude moƴƴina taw an aɗa ƴeewa gandal aɗa ƴeewa witto gam naftude aroɓe nafta aroɓe beele yimɓeɓe gona e foftere aduna hanki o ɓurno mettude aduna hande o aduna hanki o ko koyngal e nguleki e tampere aduna hande o ko weeyo e reego e pop ne woodi ndeke firti ko witto hanki ngo alano ngo gon waɗa hande gonɗe ɗe nema seeɗa
ndeke witto arowo janngo ngo ma ɓuri wonde nema kono ƴeew ko ma ɓirta warñede mane taña on nema ndeke ɓayde ko woni ko ma ɓirten warñede men nde keɓen on nema ngare ɓirten warñede men e gandal beele nemoɗen mbasen tampoyde ha leyɗele mabɓe alay sago wona gandal joni noon holno way ko ni alhamdulillah oɗo saaha gonɗen koye natirɗi jangde to leydi Mali to leydi Gambie to leydi Sénégal to leydi Mauritanie ɗeɗe leyɗele kala hande nana keeɓo gam natoyde jangde cuuɗi janguirɗi ko hen safroɓe jaltata wona ko hen hewɓe jangguinoɓe jaltata ko hen hande hufɓe yogay gollorɗe jaltata hande so jii ɓene jooɗe banque uji ɓene jooɗe wariji ɓene jooɗe westininoji ɓene jooɗe cuuɗi safara ɓene jooɗi ɗo ɓene keedi ɗo ɓene keedi ga leyɗele men ne jogui nden kono fotiri kala jetten Allah jetten jangguɓe e ɗiɗon fannuji so tawi en ngalano jangguɓe ɗin fannuji ma bandiyagal heew ma guyka heew ma en donc fewde ma jogo halis ma donc kanduɗo mbatta hande a jogo halis ma waɗa banque so hoorema muusi jaaha pharmacie walla jaaha dispensaire eɗen gandi ɗum ne kadi koye nemaji jeeya won jangguɓe goni ɗon mo janggani haydara wattaki ɗon ndeke ɓayde eɗen goya en ngala jagge kewɗe no feewi ngare tinnoɗen goto e men kala yo wattu haqqille e wuuro mumen won cukalel nanɗon jooɗi ko belguel haqqille ko jiɗɗo janggude ala hande ko soodi kayeji gam yaade janggoyde won cukalel nanɗon jooɗi ene yiiɗi janggoyde ene weeli hakkille hitande yawtunde kañum yalti deuxiéme walla troisiéme walla premiére kono hikka nana jooɗi ala ko jangguiroy ala comci ala paɗe ala haydara ala bikuji ala hay ko winditori ɓen ne gooti tinnoɗen mbatten haqqillaji men e ɓen mbatten haqqillaji men e ɓen gusten ñantayru ndu gusten reedu hewnu ndu gusten nema o mbatten nemaji ɗi e ɓesguji men to banggue gandal soɗo jiiɗi janggoɓe jooɗa ɓe iway ufno ɓe iway ɗanle ɓe iwano mbaɗen ni ngare keblen sukaɓe e jangde goto foof ɗo woni leegal mum e galle mum e wuuro mum e diwan mum Allah ne rokkuma ngaalu tinno sood kayeji kewɗi cooda bikuji kewɗi jaltina ngaalu mballonde e paɗe e comci beele kamɓe kala ɓe jangguine sukaɓe rewɓe e worɓe kala jamira ko yo janggu gandal ko gandal ngal jangguɗa kala naftete andude hunde kala ɓuuri majjude kala tawno majjude nde ene haɗa ɓuuri hay kefeere bonde tuma nde annabi men mo jami kise woni wi aljahlu asaddu min al kufri majjere ɓuuri bonde e kefeeru ndeke ganden hunde kala ɓuuri majjen hunde kala paggeɗen ɓuuri paggoyeɗen heewi paggoyaɗo ay gostaɗo wonti woɗɓe kono kay paggiɗo so ari ene heewi jottade wontamo men beete enenne mbasen wontude ɓe ɓeeya alay sago dañen ɗin haqqillaji jaaƴi ballen koye men ballen sukaɓe men ballen sukaɓe men wonɓe booli yeltoɓe ballen sukaɓe men janggoɓe eɗen jogui hande sukaɓe tokosɓe gaynuɓe qur'ana e saria eɗen jooɗi ne jangguira golam ngala doole ene ndesi ngala doole yoɓe balle noɓe jooɗori duɗe mabɓe ɗe garene mabɓe jewtidene mabɓe hay goto añani duɗol mum wayle kono ɓe mbawa yaade ɓe jeelo enen koye men eɗen gulla jamma ñalawma heɓla sukaɓe Afrique ko nottoto ko cetta kono kala tan ɗo bonande era haalisa jelti heewa ñooke hen goto kala wawi sodde wuttemo 50 ujunere kono wawa ittude ujunere waɗa e lahal Allah beele sukaɓe keble ɗum wona ñaw ko ñaw mawɗo yo Allah ittanen oɗo ñaw yo Allah ittanen ñaw ɗo poɗɗen wadde hunde mbasen wadde ɗon ɗo en poɗani wadde mbaɗen ɗon yo Allah ittu ɗum wattanen ɗo poɗɗen wadde ɗo ko ɗum woni ko nawrata en yeeso ballen koye men ewnago meɗen faade fedde heɓla sukaɓe Afrique eɗen gandi fedde heɓla sukaɓe Afrique ko catal ɓoyngal darade ene haala ene eero ene ewno hol ewnete ko ɓiɓɓe Afrique naaɓe no woruno ala pullo ala o ko enen kala ewna kono ɓayde koye ɗemgal men kaleten ewna ko onon nanoɓe ko haalateɓe ko saabu sen mbi sukaɓe Afrique Sénégal ko Afrique Mali ko Afrique Guinée ko Afrique Gambie ko Afrique Mauritanie ko Afrique
Ghana ko Afrique, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Cameroun, Tchad ko Afrique, hafa en ma Soudan ko Afrique. Fulɓe ne tawe ɗeɗo leyɗele kala. Ndeke sen mbi heɓlo sukaɓe Afrique, ay en kertaki sabu eɗen jillodiri, ken jilli mbañ ken jilluɓe. Sinno koye leydi gotiri tan gonɗen, en mbawide heɓlo sukaɓe Afrique, mbiten ko heɓlo inde nde ɓattiɗen. Kono ɓaydi ken jillodirɓe ha heewi, eɗen nattodiri, ɓesguji men e nattodiri, eɗen keewe leyɗele, alay saago wona heɓlo sukaɓe Afrique. Inde nde yaara noon, kono haalda ko onon wiyoɓe mbimi e wimi, nanoɓe ko haalte ko. Tinnoɗe ngare nottoɗen heɓlo sukaɓe Afrique. Heɓlo sukaɓe Afrique hande weeɓi wallude. So yimɓe ngari, so ngarani, alhamdulillah, hayso ko joyo yarlitiɓe, lewru pop ne piya, lewru fof ne piya, koɓe dañi kala ɓe cooda tufere ɓe jokka golle. Ɗo e duuɓi nogas koko gasata inchallah. Ɓayde koko fuɗɗa nani ene woodi, mbuɗuma min cohlani, wi tan an mboɗo jogui tonne ciment, holto mbaɗan min kalanma. Mbeɗa jogui tonne jamde, holɗo mbaɗan min kalanma. Mboɗo jogui sarse ceenal, holto mbaɗan min keeɗama ɗo. Gasi joni noon mi adda ɗo yeru goto. Roi Hassan II mo leydi Maroc ko jontaɗo mahi jumaji kewɗe nder Afrique, mahi juma nder leydi Gabon, mahi juma Libreville, mahi juma OM, mahi juma Port-Gentil, juma Hassan II wiyete, mahi juma Dakar, oɗon laara, mahi juma e leyɗele kewɗe nder Afrique, jumaji mum. O yiiloto ko holɗum ko inde walla ko aljanna, o yiiloto hen ko aljanna e ɓural. Kono kadi yahuddul mar bima yatabir, neɗɗo kala ko golli ko ɗum artata e mum. Neɗɗo sikkata tan so waɗi golle moƴƴe ko laakara yoɓete. Nde tawno Allah wi ko so tawi a waɗi golle moƴƴe, min mbaɗanma ɗum cowe ɗe ko gila e aduna nafanma. Kala nde mbaɗɗa gollal moƴƴal, ngal gollal ngal wontata ko daaba, angal arta yeeso ma ɗo, aɗa hutoro ngal e aduna. Ɗum waɗi kala neɗɗo kewɗo wadde golle moƴƴe ɗe ko ɗen gartata e makko, Allah rokka mo neema, o nemo e aduna, o nemo e laakara. Kono wona tan yo aduna ma yor kos beele nemoɗa laakara, ala. Fulɓe noon mbi ko fasata ko ay sene jogori welde urat, kono ne fasa urata ko ndiyam ɓolam. Ɗum waɗi noon kala neɗɗo jarlitiɗo ne waɗa e laawol moƴƴol, jarlitiɗo ne walla julɓe e miskineɓe, jarlitiɗo ne walla tagore Allah nde kala a faltaki, ka ɓernde lamde hisnde, ganduɗo ko Allah wi mballe ɓe miskineɓe, ñamle kam ñamloton ko ɓe ngala, mbaɗeɗo haani wonde woto mbaɗeɗo hanani wonde, ɓe Allah haali. An kaddi gurdam ma a hoyata, a tampata, a warñata, a ñawata, a haaɓata, ma Allah ɗofte gurdam ma ha ɗo haadi kala, jaltira aduna no yooɗiri, natira aljanna no yooɗiri. Ni tan wayi. Roi Hassan II mo Maroc, tuma nde o yiɗi dañde ɓural, ndaare leydi makko hande Maroc no fiiri yoga e leyɗele, ko barke e ɓural moƴƴere nde o waɗanno fiilti arti e leydi makko, leyɗele arabeɓe maghrib kala dilli ha heddi leydi makko. Holko saabi ko ɓural ngal o sakkuno ɗon. Nde o yiɗima hade juma ka Casablanca nde o yiɗima hade ka nde, en ngare makka ken wona laabi 5-6 eɗen jirlo e makka, ka tawi koye ndiyam. Lesto woni tan ko duɗe mawɗe, duɗe jaaɓi ha tirdi, duɗal tan tugganma goo ha fayen ma ɗo gaynirta, gila e wittoji, safaruji ha e gueɗe, kala fannu mo jaruɗani ɗon. Sa ari ɗon ma taw ɗon cente Afrique naɓe ɓaleɓe, rewɓe e worɓe natoɓe ɗe jangga ɗe jalta. Roi Hassan II nde yiɗima hade kaɗo juma hande yarlitaka, kala jiɗɗo wangade, gona julɗo gona mo wona julɗo kala ar wango ene tawe ɗon. Sa ari ma taw ɗon woɗeɓe iwɓe jokli nayi winderɗi kala ene gari yebde juma ka. Kala jahoto nandi ko kalami ko juma ka ganduɗa nata e nder makka, toynoɗa don kanduɗo ko haaɗi. ɓen peƴƴe makka saha kala, ɓen peƴƴe maayo ngo ene jaa ha jumpo e nder karoje makka. holnde o waɗi, o wi ko bandiraɓe Maroc naɓe, mboɗo jogui mboɗo hattani komi lamɗo, mboɗo wawima hade kaɗo jama ka jimmi ummanade, walla ko oɗo juma mo jimmi ummanade, kono ala min gortam mi yiiɗa baraji ɗi, jimmi ko mbuuɗu goto kala ɓiɗɗo Maroc najo woni yo addu mbuuɗu mum, ɓiɗɗo Maroc najo kala addi mbuuɗu mum
ɓe ndendini ɓe mahi oɗo juma ko juma marognaɓe kala ni heblo sukaɓe fugiɗi wadde ɓiɓɓe fulɓe kala hay goto to wi nawaranimi mo Mali o mo Mauritanie o mo Sénégal o mo Gambie o mo Guinée o neɗɗo kala ɗo woni woto wi nawaranimi enen a wormane joofima tinno amin ñaagui on musidɓe men worɓe e rewɓe wonɓe ɓogi karaleje hettotoɓe en jamma e ñalawma heblo sukaɓe Afrique nana sompi cuuɗi mum tati mawɗi son gari haɗo kiidira ɗo ma on taw ɗon kuɓeje tati nan ɗon dari ko heblo sukaɓe Afrique waɗi ɗon mahi ha yettima ɗon ngare jokkite kala noon jiɗɗo wadde hen jungo mum ko ɓuuri yawde yacade so ton ciment so ton jamɗe so kaaƴe so ceenal so karoje so ɗum so photoyaji so leece so berkudi so bertudi so ɗakkudi kala ko jiɗɗa wadde hen tinno jokkodire gartiɗe heblo sukaɓe woni ceerno Habous Diallo kala ɗo wawi wonde mawo notoma sa ƴetti noddirguel makko guel an gonɗo caggal leydi Sénégal mbatta ko 00 77 554 75 54 mbatta ko 7 ji ɗiɗi mbaɗa 5 ji ɗiɗi mbaɗa 4 goto mbaɗa 7 e 5 mbaɗa 5 e 4 ni tan foti sa waɗi 7 ji ɗiɗi a waɗi 5 ji ɗiɗi a waɗi 4 goto mbaɗa 7 pawa hen 5 mbaɗa 5 pawa hen 4 so tawi a waɗi enregistré téléphone ma ko WhatsApp Habous yaltata sa waɗi message a wiyata sohli joni joni wadde hen sac ciment o haalama ɗo rewata sa noddumo appel normal o ƴettat kono hande o woni koye ɗannugal to Amérique kono kala nodduɗomo téléphone ɗo e dumunnaji seeɗa heɓanmo kono kala mbaɗɗo enregistré to banggue WhatsApp a wi aɗa jogui jamɗe bar jamɗe aɗa waɗa hen maw haalan ɗo nawata sa aɗa jogui sac karo maw haalan ɗo nawata sa wi aɗa jogui behel maw haalanimo tottata sa wi joguiɗa ko guertogal maw haalanimo tottata sa wi joguiɗa ko ɗum maw haalanimo tottata haydara heblo sukaɓe to yawani ɗo mbawɗa wonde kala so ngaari mum so nagge mum so jawdi mum soye cuuɗi men gonɗa so cuuɗi goɗɗi gonɗa sa faltima wi min ɗum mi rokki heblo sukaɓe Afrique tinno waɗa hen jeelogal heblo sukaɓe Afrique HSA waɗi hen ngal ɗon jeelogal mbiya aha noon ngaari mon nani walla nagge mon nani walla mbaalu mon nani walla jawdi mon nani hay oto min jawani saabu inchallah koko waɗata transport sukaɓe ko enen kala ndendi jiɗɗen ko wallude sukaɓe men maayoɓe hande e simmeji bonɗi maayoɓe hande e huuɗo bonko maayoɓe hande e guyka maayoɓe hande e ɗannule kamniɗe mettuɗe beele enen kala mbawen wonde neɗɗo goto musidɓe tedduɓe ɗum woni ko jiɗɗen faabade koye men tinnoɗe gaare nottoɗen heblo sukaɓe Afrique musidɓe tedduɓe so buuɗaliru men nde feeri feeñe windere feeñjoy ɓattake bindaɗo gandal musidɗo mon guiɗo mon sahil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe